Bannge goɗɗo o, Haruna, ko yimre haaloore, ndeysaan, aduna ko noon tan. Aduna ko noon ene yurmini, kono kadi koye aduna he jeeya. Sabu ene teskini neɗɗo o, kala nde o wuuri aduna he duuɓi 100, battane makko ko hoodde saare goonga. So o wuuri aduna he duuɓi 150, battane makko ko hoodde saare goonga. So o wuuri aduna he duuɓi 6, battane makko ko hoodde saare goonga. So ari aduna o woyaani, ko koɗɗo saare goonga, walla wadde nde aduna maayde yurminde, kono maayde siftinde, sabu hay gooto araani ɗo heddaaki. Hay gooto araani ɗo heddaaki, innama aade e yurminaade. Ene ɓuri yurminaade noon so innama aade o ndeke, on giɗo ma o nafata mo jogaade. Wiyaama kaari maayi, addanta wiyete kaari giɗo makko yo jogo mo wonda e makko nafata jogaade. Aha, kono noon battane makko fof so fawi e juuleede, ñamaande nde o ñamli ɗo wona e haaleede, poɗɗo yoɓde o wona e gaddaade. Mbela ko mawniiko, mbela ko miñiiko, mbela ko jinnaaɗo makko, mbela ko sehil makko on gaddoto ñamaande makko nde. Gorop, ko ɗo enquête ndiyam arno addi ɗum ko gasi, hol dewoowo mo ñamaande? So ko debbo, hol dewoowo mo ñamaande? So ko gorko, hol dewoowo mo ñamaande? So ko suka, hol dewoowo mo ñamaande? Mbiyo de, aha kay, ko kaari defi ñamaande makko nde en paami. So eɓe naati berɗe ɗe, ɓaleeri e mboɗeeri ngona e seerndeede. So tawi o jolnaama e ngaske haa gasi, tuufeeje pawe e dow makko, cereeli ɗi ngona e sukkeede. So gasni leydi joorte e makko, ɓe nduwonoo mo yo leydi ɓuuɓan mo, ɓe pokkita ɓe ngarta galle. Kono kadi, o woyi toon e nder winndannde, o wi mi woyi e o ñalawma, holɓen ngoni, holɓen ngoni lootooɓe? Kono ko holɓen ngoni juulooɓe? Kono ko holɓen ngoni jolnooɓe? Ɗo ko bojji ɗi o foti woyde. Ko goonga, so wiyaama kaari maayi, omo foti woyde tawa wonaa bojji kekkitaali e luukaali, hol battandam, hol ko faami. O foti woyde ko hoore makko, sabu kanko ne ko o jahoowo. Ɗo yahata ko holno o yaarata? Wonɓe ngannduɗaa maayi ko e nder laddeeji. Wonɓe ngannduɗaa maayi ko e cuuɗi mum, kono wonɓe ngannduɗaa maayi ko e nder ladde, yumma yiyaani baaba, jaafoɗon, baaba yiyaani, goɗɗo yiyaani. Ko goonga ne yurmini. Kono wadde noon ko o foti woyde ko hoore makko, ñalawma makko o hol to foti waade. Aa kay, so tawi noon leydi ndi artiraama e makko, kanko ndin ko hakkunde makko e golle makko. Ɗo ko naamne maleykaaji o garuuji naamndaade. O naamnitii mo e nder winndannde he, o wi aljanna e jeynge mi anndaa hol to foti fayeede. Innama aade ene yurmini. Aha kay. Wadde ɓeen yurtuuɓe ɓe joomum ɓe, yo leydi ɓuuɓan ɓe, yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe, haarna ɓe aljanna, denndaangal maayɓe juulɓe kala. Ɗo ko winndannde haaloore haala maayɓe. Abdoulaye Gana Dia, a jaaraama. O haali winndannde Yero Dooro Mamadou Paté Diary kaalɗen jooni. Haaloore nden kadi nde haalat ko faati e nayi. Ɗo noon o hokkata ɗo ko yeru mo ngannduɗaa so nagge araama ñaw, serwaaji e kooti e buubi ndewa e mum. Ɗo ko goonga. Kono noon so nagge ɗum hollirta ko so nagge nge haaraani nge foojat. So nge fooƴi cerwaaji cikoro keeci ki haa wonta lorla gotta ñaldi nde les buutuuji wora cerwaaji. Kono so tawi nge haari cerwaaji e ko wiyetee kooti, ceŋotaako e magge. Ɗo hollirta ko ngaynaaka haa jooni, wadde ngaynaaka ne aynooɓe fof. Kono oɗo sahaa eɗen nganndi leydi ndi ene ɓuuɓi, nayi ɗi puɗɗiima samtorde seeɗa, ɓerɗe puɗɗiima deeƴde seeɗa. Sabu gooto e haalooɓe fulɓe biyeteeɗo El Hadj Tidiane Anne, o wi so a are neɗɗo sahaa nga ceeɗu, nde nayi ɗi kori, pucci ɗi ne kori, bamɗi ɗi ne kori, won ko kaalanta mo, nananta mo. Kono so nayi ɗi kaarti, ɓernde makko deeƴi, won ko kaalanta mo, omo nana. Hojomaaji 30 woni tenngu renngu, walla hojomaaji 32 woni tenngu renngu ɗo wuro Jibi Demba Sow en. On nokku noon ko Saare Bure, on nokku ene heewi ɓure, kono so a naati a fiɗata kure, kono kadi ma dañ ɓure wuro ngo gannde pulaagu majjaani. Teddungal hoɗi e gannde pine e gannde majjaani. En calminii mo kanko Jibi Demba Sow, omo tawee e ngenndi galle, galle baaba makko. Kanko e enɗam makko, kanko e yiɗɓe makko, miñiraaɓe e mawniraaɓe. En calminii ko tawaa toon ko e mbaadi kuɓɓe ɗin. Harouna Sira Diam Sy.